alo bandiraɓe ful no mbaɗɗo ɗon celli basi hala ko min so haaldata e moɗon jeyaɗo selfeli guidima on calminama bandiraɓe fulɓe eyyi bandiraɓe fulɓe ha joni artude e moɗon yewtere eyyi ha joni jertinde bandiraɓe fulɓe foof ha tengti bandiraɓe fulɓe wonɓe Mali bandiraɓe fulɓe dariɓe ene kaɓano fulɓe ene kaɓano diina Allah ene kaɓano Mali yeyi ko ɓen kaldanmi mi haaldani e wonɓe Bamako mi haaldani e fulɓe wonɓe Kaay mi haaldani e fulɓe wonɓe postoji jinganoɓe ɗiɗo minteruji mi haaldani e ɓen fulɓe eyyi min to banggalam e ɓen kam komi donku tan famde kabaru mum en gasi min mi anda holno ɓen fulɓe jiirata bandiraɓe mabɓe fulɓe ene mbare e nder ladde jamma e ñalawma ɓe bonni inɗe bandiraɓe mabɓe fulɓe fof eɓe dutto eɓe poɓɓana ɗiɗo minteru eɓe dutto eɓe ballita ɗiɗo minteru eɓe dutto ɓe guitta kalisaji mabɓe eɓe ballita ɗiɗo minteruji ɗo mbiyanmi kaldanmi ko e jawanɓe wonɓe Bamako wona kamɓe fof de kala nde kalmi ngol ɗo konngol mi jerti mi faltoto mi wiyan wona jawanɓe fof mbatta ɗum eyyi kono ene waɗi jawanɓe Bamako alɗuɓe joom jawdi en ne guitta jawɗele mumen ne ballita ɗiɗo laamu ɗiɗo minteruji laamiɗi Mali hande eyyi yoɓe gandu ko konngol pullo de yoɓe gandu ɓe ñamli fulɓe ñamande bonde kono ñamande yoɓetede ɓooyi juuti fof hay ɓi pullo goto yejjitantaɓe ndeɗo ñamande bonde eyyi saɗa wonda e bandiraɓe maɗa fulɓe wonde e mabɓe so tawi ewa a alda e mabɓe deƴƴu haala gasi wata wallit minteruji Mali ɗi wata wallit ɓe hande wata wallit ɓe janggo c'est tout haala ka ene raɓɓiɗi eyyi joni noon ha joni bandiraɓe fulɓe aynaɓe bandiraɓe fulɓe to mbawɗon wonde foof on calminama so tawi ko Kaay gonɗon so tawi ko Guidimaha gonɗon so tawi ko Nioro gonɗon so tawi ko Diafunu gonɗon bandiraɓe fulɓe on calminama bandiraɓe fulɓe so tawi ko Masina gonɗon kala ɗo mbawɗon wonde e nder Mali on calminama paame ko yehete e dow muɗum ko paame ko woni e nder leydi meɗen ko paame ko aduna o yahata e dow muɗum ko paame wonde leñol men gaynama paame wonde yimɓe men mbarama paame wonde inɗe men bonnama en ñigama en bonnitama en mbaɗama yimɓe bonɓe bandiraɓe fulɓe tinnoɗon paamon ɗum mbason salanade mbason wasde wallidde bandiraɓe moɗon fulɓe dadiɓe wonɓe e nder ladde ene kaɓano jamma e ñalawma ene kaɓano juulɓe ene kaɓano fulɓe ene kaɓano beele ha Mali yara yeeso yeyi ceerno Mamadou Bari on calminama fulɓe ardiɓe ɓe fof mi salmini on meɗe dara jam moɗon yeyi koni hankadi wonɗo yetti hankadi deƴƴere ala ɓi pullo joom hakkille fof ene foti immade daro habto ko ni mbimi goppe cabbi ɗi kapto ɗe ƴette ko nafata ko kapto ɗon so wona ɗum mobile darnete kala hen joguiɗo yettode pullo jippine ware jeehe kaso Bamako jeehe toon 99% fof ko fulɓe fof ko ɓi pullo tan e dow ɓi pullo biyowo mbimi tan woni e kaso bomba Bamako ko guitam jiirumi mi nanani mi haalnaka ko guitam jiirumi yeyi ko ɗum woni gonga o bandiraɓe fulɓe paame ko jahaten e dow muɗum ko wata jaɓe ɓe bonnitan en yimɓe meɗen wonɓe ladde haɓantoɓe diina ɓe koɓe fulɓe koɓe julɓe koɓe bandiraɓe meɗen ɓe gana yimɓe bonɓe ɓe meeɗa woni yimɓe bonɓe abada voilà ɓe penata ɓe gujjata ɓe mbatta ko boni ɓe mbatta ko Allah yamirani c'est tout leydi Mali ndi koni bonnadi gila Mali diida gila 1960 leydi ndi jooɗi ko e dow fenade ndi hata ko e dow fenade liggoto yimɓe liggoto ko e dow fenade laamu Mali ko yurgu tan sa ala kalis ɓe ñawata e dow gonga sa ala kalis a safrata ko a jangata hay dara wona lawol wona école wona hay hunde kala ɓi pullo joom hakkille pinɗo jibina fini fuɗi hakkille
fuɗi hakkille mawni jeerti faami ene foti darade habto gasi ko ni foti minen ko ɗum min paami min gonta deƴƴu min kaptoto jamma e ñalawma belɗo mettaɗo belaɗo mettaɗo ko ni ɗum wayi bandiraɓe fulɓe haala ka juutata on calminama on jettama moƴƴere Allah e moɗon